Ayo fahanne e dow délégation Togo en gondi ɗo dottijo meɗen mawɗo tedduɗo kanko biyamin Rugga Sanda mi lamin kan to mi wofay inde nden fuu kanko woni mo gonduɗen ɗo mi salmina e dow makko kanko dow o holla en fa hannde noy wonno no yiiri hawritere nden umen hawritere nden wawta ko ɓeydi e dow pulako umen ne wawta dow ko ɓuytiri e dow caɗele ɓiɓɓe fulɓe hannde wondi e dow leɗɗe fuu. To assalamu aleykum Rugga. Waaleykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To woɗi sanne a laati e dow délégation Togo emin jiɗno jaafoɗa sanne to inde nden mi woofi ɗum. Yawo fay ɗum noon mi wori To woɗi. woɗi noon fa joni e dow délégation fa joni miɗen goodi coopérative Lele Almaroɓe nayi e dow inde jon kam dow Togo min gari amma yettudema an on ni mi nandi onon sukaɓe wonɓen darani leñol ngol ɓen jetta on sanne yettude ɗo e professeur Issa Diallo ɗo e hande hemma andal mum ngal adi golliri e wartude amiruɓe meɗen ummiɓe wari ɓe fuu wona amiruɓe Togo wona ɓe burkinaɓe fuu ɓe gari gam jiwnande leñol ngol torra gonɗo no wara o Allah huncitana en ɗum amin inchallahu ha joni e ɓeydude e hi'ande an komi hi'i ɗon enda ni e fa premier ministre wari udditi hawrinden e warde he colonel en he warɓe ni officier en moy en ni wala indeteɗo wala acceteɗo pulako fuu hawri dane worde notike noddore den say mi ami yetti Allah mi yetti pulaku ɗo hemma ummade daro jiwnande leñol mum ngal ɗum ɗon hande neɗɗo fuu yi fulɓe kawta e hoore fuu to yonka no haalnino yonka so inde sembe ɗen ko ɓuri sembe ma no ɓurni sembe maɗa nan gonga e dow lawol majjum en mbiyan hannde e dow dabareji ettaɗi e hawri nden ɗum ɗon ɗum heɓan ɗum laato safare caɗele pulako wondi e dow leyɗe ɗen fuu gam ten kocci Sénégal noy ɗum wiyete Mauritanie ten kocci ɗon Mali Niger Burkina Faso Togo e namma Benin kamɓe woni ko hawriti ɗon e ɗo hawrine en mbiyan mba noy ɗum wiyete dabareji ettaɗin ɗi laatin ɗon safare ne ɗo caɗele pulako ɗon wondi. Inchallahu fayde ɗum hita ɗum timminan ɗum ñande wore amma inchallahu no waɗi fuu ɗum waɗan mosola ɗum ɓuytoto gam ɗum watta ɗum ɓuytoto e pulako délégation misali ɗumɗo e Togo deni ɗum yeehi fu ɗum ƴeyan ko ɗum haaldata hemma gomnati majjum hano saɗormaji tawaɗe ɗon enda fa jon warde Benin jonka leyɗi keruɗe frontiére ɗe fu jonkam ɗum waɗan kaldal no watta ko tawe iɗum wallotira iɗum nantotira ko heɓi oto fu heɓi oto gam ɓe gi ko heɓi bandal ɓe wiide ni han ananda yi kerro maɗan na suudu mum nangi hiite futo seyde andu darɗa banduɗa ɓe jiɗɗuɗo hana noon fu andu to maɗanna ɗum fayi ɗum watta ɗenne ɗum fu torra goota kan alhaali makka ni woni huccu e yimɓe ɗenne Allah walla en kam allahumma mi noddino ndenu noddinta pulako komi nodden tani pulako miɗo eela pullo fu to tawa e mawɗo e suka debbo o gorko fu miɗo eela ɗum Allah hokka en hiɗotirde e yurmotirde pulako fo hawta hoore woore ɗum warta inna gooto ɗum warta baaba gooto a faami ɗum warta han on anda ɗum warta no haɓɓere buwirde pullo fu to tawa e moodi baaɓe men ɓen ɓe fuu hamɓe ɗo ɓe ñaaga du'a o nder ƙarni ummoyiɗo wari o ƙarni fitina o yo Allah han on anda wurtina pulako torra kan enna wurtina a faami leyɗe ɗe fuu leyɗe feere feere hunde ko ummi ɗum Allah holla en hano timmode majjum tawi heɓi allahumma amin min jetti sanne mi matina a laati président Lele Almaroɓe bo laati noon walle wonne e hitanne haala mardi
baylitte lobbe tawaɗe dow haala marɗi ne watta ko yaha yeeso ɗum wonno liccayngal ɗo ngal en coopérative muɗum wonno ko laatiɗa hoorejo fa hannde fa weccore to go toon ɓaawo mangaku ɗum ɗo fa hannde ardinaɗa ka wonno hunere mawne laatine e dow rugga e mawɓe duroɓe Allah winnu baraje Allah yara golleji yeeso min jetti on sanne bandiraɓe fulɓe